Mon président, préparé arton joni joni la Guinée si Allah jaɓi. Préparé arton mon président, wallahi préparé. Joni hewtoyen si Allahu lanɗo laamiɗo jaɓi Sékou Touré ya. Ko ɗum ɗo Allah waɗi, ko 2026 habbinoɗen si Allahu on jaɓi. On faami, préparé en hewtoya joni. Wata on hetto, meɗen andi, meɗen hooli on, meɗen andi la Guinée no hooli on, aduna no hooli on, meɗen renti. La Guinée jalba, la Guinée no niɓɓiti pitron. Ko non jalbinta la Guinée. Ndaare no juuɗe yaajiri, ndaare no neɗɗo labira, ndaare no neɗɗo jalbiri e aduna. Ndaare ko Guinée en woni añande hoore mum. Moƴƴere e ɓuttu e yaarugol yeeso. Vive mon président. Wallahi, meɗen weltani on ka wawɗo wonde wo. Yo Allah hokku on cellal e duuɓi. Okkora on cellal e duuɓi. Accida en kadi haa ɓooya juuta. Haa hannde mi yaali mawɗo wawɗo wa onon. Haa hannde mi yaali neɗɗo wawɗo wa onon e goonga e yiɗugol ɓuttu. Vive mon président. Vive El Hadj. Bientôt en Guinée si Allahu lanɗo laamiɗo on jaɓi.